nyoni efere goma monoti lenye bayaduma dulare nyoni efere goma monoti lenye bayaduma dulare nyoni efere goma monoti lenye bayaduma musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fen jayi ɓatake bindaɗo mawnde gojjuko hitande ujunnaje nogase joyi ɓatake men faati koye wasiya rendo alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yendewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min mbiyo kisal ɓural nden ka e yajede iwde to jomiraɗo yo duumo e ma wi amina ya rabbi sallallahu alayhi wa sallam yo Allah yeɗen tasta en e barke annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam wi amina an keɗiɗo amina ya rabbal alamin yo Allah reen suura hisna sellina sembina yo Allah ittuɗe takke gonɗe rendo men neɗɗo fina tan welaka diine ma takkuma happuma tumma teni kadi gonɗina taw koye dow fenade yo Allah ittu kala takkaɗo tuuma kala tuumaɗo yo Allah laɓɓin ko tuuma ko kala takkaɗo happa teni wona kañum waɗi teni takkuɗo dari wi ko an waɗi yo Allah feññin gonga ya rahma yo Allah laɓɓin ɗi ɓalli takkaɗi yo Allah laɓɓin ɗi pittali tuumaɗi yo Allah laɓɓin ɓe happaɓe yo Allah dumbit kala dumbaɗo dumbira kadi taw koye dow ɗiɗo sifaji wonani waɗi gueɗe ene dumba ɗum pittali kewɗi nana dumba e galleji de pittali kewɗi nana dumba e oɗo sifa taw wona e kaso ene kaɗa fodde mumen saabu hollum wonko takka moni kala laata ɗum nden yitere taw Allah moni seydi joom ala ko woddi hen haydara skey ne fatta ne wayno leydi en keewi ɓatakuji ma mbayno leydi hanki o ha fayi o subaka mo gonɗen banda men julɗo yo dañ ko renti julɗo yo dañ ko reenti julɗo yo reento happude julɗo hono mum a yiyani ananani garata mbiya mi kaari de wonnoɗo ko kaari de itti ko kaari de waɗi ko kaari foti wadde ko kaari ko baɗowo tan gonɗina ɗum allahu akbar tene kooloɗa tene gonɗina tene jaɓa ɗum a tooñi kaari kalnoya goɗɗo reɓa ha yetto noppi kaari ala hen gonga kaari yo wona min wona mbiya ko kañum tene gonɗina ko kañum piɓa ko kañum jaranma hayyade dabroyde ɗum saabu mbiya ko kañum est ce que bannamin no rentoɗen yo Allah reen kala ñande aljuma
khutba men sifa wasiya rendo hande non ko go lewru ut non ko lewru hewndu lorede ledde e nder aduna kala ko lewru teddinirandu lorde ledde ha tenti non ɗiɗi haali tati ndu lewru woni jango e ɓaawo jango ɗum noon eɗen mbasi koye men tan moni kala yo tinno lora hay soko lekki e galle mum ngandon lekki ko gurnam de sa jaggi a lori lekki e galle a jaggi giryasa waɗi hen subaka fof mo Allah findinma loowa satala ma heewa ndiyam aɗa jogii kurusma aɗa taaɓo aɗa dursito qur'ana walla aɗa fooda jaɓi aɗa juula e annabi o sallllahu alayhi wa sallama walla aɗa waɗa istighfar walla aɗa waɗa tahamid walla waɗa tahlil walla aɗa waɗa zicruji maɗa aɗa jaga ka satala rosay ki lekki aɗa rokkaki gurdam akki rokkuma gurdam taare Allah giwaye ngo yoro bongo kam fittanduma welto e yiide ngel lekkel de ko min wurnata ɗum allahu akbar ki lekki de ko min woni hecciɗini ɗum rosa ɗaɗi mum rokka ɗum gurdam de tawno ko kanki safranma sa waɗi en anniyema tan fewat tene kadi ki mawnat kala cakkiɗo hen ko an jeeyi kala cakkiɗo hen janggo ko an jeeyi kala joɗiɗo ndi ɓuɓri janggo ko an jeeyi lore leɗɗe banda men moni foof yo lor lekki woto wi min komi koɗɗo e luwas walla komi konnaɗo walla mi jeeya neɗɗo fof yo wat ko kañum kala hunde wat ko an jeeyi bandam kala hunde ɗo koɗɗa ɗo gurda wat ko an jeeyi lor lekki hay soko gooti walla so leɗɗe rama saaha doosa rosde leɗɗe nde ko ɓuural wonandema an ko ɓuural wonandema ko moƴƴere wonandema ko jamma wonandema kono ko Allah wi en e hey mon julɓe mbadde dando faade moƴƴere ko elle enen jiiɗa moƴƴere ni ala an jiɗɗa tan ko an ya wat an tan ko mbaɗɗa kota ko an tan ko lekkel kaariguel lekki hay sene ma hay goto losata hay goto memata puccel kaariguel hay sene ma hay goto yarnata mbabba kaari ba hay goto yarnata jawdi kaari ndi hay goto so kaari ala ɗo hay goto memata kakil muɗum hay goto yarnata hay sene ma hay so fiilima bandam en mbiyen ken jokkoɓe endam mbiyen ko en yiɗodirɓe wawonde moni kala yo lomto goɗɗo ha timma so ala ɗo mbaɗa ha timma mbaɗa ha no kanko ni elle so ala ɗo hen ko nden ɓuuri wawde moƴƴude nden ɓuuri wawde wuurde nden ɓuuri wawde fewde moni kala yo lomto goɗɗo o ceerno alhamdulillah aduna wona jinne kono ne nañña ko konngol o debbo o wi kanko de ha wimo tuma wiyeede o woni kocc taare ko o woni kocc jilteɗo hande duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeetati tene ñande kala minen jardata ataye ñande kala minen koddi minen jiidirta so mboɗo dawa mboɗo yiyamo somi jippima mboɗo yiyamo ko suka moƴƴo newiɗo nehiɗo moosowo mo ala probléme mo meeɗa haɓede jeewo haaju muɗum so wiyama o woni kocc mi hawni de banda men omo wuurde o suka gorko e leegal gotal taw woɗɗani galle makko ñande kala omo yiya o suka gorko ene salminama aɓe calmodira aɓe toñodira wawa hay ɓamtude dande mum wawa hay fertoditere mum larma ko kewɗo gacce ko timide ko joguiɗo fayida jogui fulla ko laaɓɗo so wiyama ne wawi wadde ko boni mbiyata ko wona gonga oɗon gandi ɓen goni domol gata gutta en de kewɗo jamni deeƴi tan e nubbini tan e deeƴi nde deƴƴere no hulɓini de ko on woni kocc o wi nde wiya ko on natal mum yalti o ronki fewde o ronki andude hoore makko o wi neɗɗo jilteɗo duuɓi jeeɗiɗi nana sara makko tenne waɗi ngal baɗal bongal ene deeƴi ene jokki wadde ɗum hay goto anda eske aɗum banda men aɗa hodda e wat bonijo bonɗo tawa anda kañum accata hay taras goto accata hay batte hay battal go boni batte sa nani taras ko batte accata teppe aɗa andi Imrul Qaysi meeɗi nadde e suudu debbo goto lamɗo bamum woni lamɗo ɗon omo yima ɗon jimol gotol ɗo mamtata batte mabɓe ɗo wiyata namsina jurru wara'ana
zaylul mirdil murahali mi anda jafro non lugiyankoɓe min kam min mbawa luga jaltinmi suko debbo dampal makko ne daso caggal amen ne momta batti amen ne momta teppe amen batti ɗe ay goto andata kadi woni yimɓe ne ngoodi ko waɗoɓe boniɓe mawɓe ɓe ɗaccata batti a wawa yiideɓe ha jiiya ɓe pewnata ha feew fof koko waɗa ordre awa fof mbaɗa ha jagga joomum a wawa par ce que joomum ƴoƴ ha ɓurti tene woni organisé ha ɓurti tene woni ordonné ha ɓurti gueɗe mum fof gueɗel fof ne fawe place mum ne feewi a yiyata ha cikka oɗo ko baɗo ko fewani taw noon ko ɗon kala woni yo Allah won balla caafo yo Allah won balla dey aɗa yaada e joomum aɗa rendida e joomum e jama e jumaji e nokkuji e dente e inde e otoma e banggueji kala fina suba goto nangue wiya kañum waɗatno ɗum an ganda e hoore ma holno mbiyataɗa an a natta teddude jeesi yimɓe ɗe amin jimañere kala aɗa yaada e makko o hande feeñi ko kanko waɗata o bone ɓurɗo bonde boneji no mbayata an no yimɓeɓe dardanma an par ce que ɓe mbiyata ko onon matti malde par ce que no mbaɗon ɓattodiri ni oɗon jaada ñande foof ko noon gonti taw Allah moni seedi an a meeɗa tinde a meeɗa ti est ce que yo Allah reen ɗam ƴiƴam yo Allah reen ɗi pittali ya rabbi bandam en woto hersir hoore ma woto hersir jinnaɓe ma woto hersir yumma woto hersir bane debbo woto hersir joom galle ma woto hersir joom suudu ma woto hersir ɓiye kala ko Allah rokkuma nanggu mawnin teddin so Allah rokkima ɓiɗɗo handicapé fawmo e dow sukaɓe fof yinmo fasnomo so Allah rokkima debbo handicapé yinmo fasnomo teddinmo so Allah rokkima gorko handicapé yinmo teddinmo fasnomo so Allah rokkima jinnaɓe waaɓe noon yiɗɓe teddinɓe yoɓe ɓurane kala bandamen ko tagore Allah ko tagore Allah tagi ɗum holko tagi mbiɗen noon daron hanki hoorejo leydi Sénégal hanki yalti ngam jaɓɓade élevaɓe ɓurɓe ŋarɗude jangde e leydi ndi Sénégal ene nder maɓɓe biyeteɗo Papa Natago Mbaye o windirta ko koyngal o ala juuɗe ko koyɗe o windirta o waɗi parcours école makko ha timmi hikka o dañi baccalauréat makko kalɗo classe école neɗɗo fotanade école o rewi ɗon hawo dañi baccalauréat makko d'office bandamen o holliti noon o dañino caɗele mawɗe sabu kala école mo arno wonɗo riwa sabu handicapé makko sabu wala juuɗe wawa windude o jaɓetake on société sukaɓe hewɓe jaɓata yaadude e makko jaɓata ɓattade mo jaɓata ni yiidede e makko kono alhamdulillah hande mona darde président hoorejo leydi Sénégal itti jeenari towdi tottimo wonde ko gaynde woni ko mbarodi prix de gaynde o heɓi ɗum ko mbarodi sabu parcours timmuɗo handicapé makko juuɗe bindata joom windita ko koyngal naggat bigol lomba hakkude peeɗiɗe koyngal mum winde bindi ɓurɗi ŋarɗude bindima an joguiɗo juuɗe o jangga jangde nde a wawa jangude heɓa no foti hande joguiɓe koyɗe juuɗe yontaɓe yodɓe yahoɓe école keɓani baccalauréat kanko heeɓi baccalauréat makko allahu akbar banda men woto mofte handicapé ji men jaltinen ɓe nanen ɓe cuuɗi janguirɗi dokken ɓe fodde beltinen ɓe ko Allah tagiriɓe noon jomum wonko wawi wadde kanko oɗo hande kewɗo baccalauréat makko so jokki jangde makko université haw gayni ma o wontu goɗɗum ma waw humtude haaju ma an joguiɗo juuɗe koyɗe kaalowo nanowo taw an wawa humtude haaju makko ma humtu haaju ma ɗawa humtu haaju makko ma are makko o humta haaju ma ɗonɗa an mo Allah timmini tago mum a wawa humtude haaju makko allahu akbar woto jewoɗe ɗi handicapé ji mi yi kadi e rendo men mongoluji hande jibinteɗe men ɗi ñallata ko fiyete yum mabɓe en hoddiɓe mabɓe en koreji mabɓe piya tan piile musɗe oɗon gandi kamɓe mbawa haalde no fewi woni mongoliji ɗi hande ɓe puɗɗimi hewde nokkuji men ɓe to Europe ko lamɓe ɓe to Amérique ko lamɓe ɓe e continent ji goɗɗi ko lamɓe kono e nder Afrique
ko hunde bonde ko piile tan ko kuddi tan ko ƴettoje tan ceerno wonno Allah ne waɗi maɓe tiiɗal hoore aɓe tiiɗi koye kadi ɓe gona nanoɓe no fewi kadi ɓe gona haaloɓe ɓe gona nanoɓe ɓe gona haaloɓe kono ko dokkal Allah ko cadeau mo Allah rokkuma so ari jaaɓe jabre Allah teddine ɗum moƴƴine gonangal mum moƴƴine lelde mum moƴƴine ñamde mum moƴƴine comci mum moƴƴine gurda mum mbaɗiɗum peewal ene wawi taw ko ɗo Allah waɗi ɓuural mon son moƴƴaninimo Allah moƴƴa non son bonnimo Allah bonnana moɗon wonmo Allah neldantuma wonmo Allah neldanma ko moƴƴere wonande mon son jaaɓi annabi min sallallahu alih w sallam nde Allah nelimo e makka ko moƴƴere wonande makkanaɓe celi nden moƴƴere Allah liiɓe mabɓe ko liiɓe mabɓe ko nelaɗo fayi madina ɓe keeɓi ngal teddungal ha won moƴƴere nde Allah ne adda e galle won moƴƴere nde Allah ne adda e leñol won moƴƴere nde Allah ne adda e leydi won moƴƴere nde Allah ne adda e ma nangi ɗum no moƴƴiri moƴƴere nde noon wona jondam tan Allah ne taganma coofɗo Allah ne taganma ɓiɗɗo mo ala koyɗe Allah ne taganma ɓiɗɗo mo ala guite Allah ne taganma ɗum joƴƴina ɗo ene ƴeewa holno mbaddata e ɗum sa teddini ɗum fodde teddungal ngal Allah wi teddini ɓi adama honɗi ɗum hakkude jeeri e waalo Allah yomma teddungal saabu a gonɗi sa jaɓani goɗɗum heftoma e moƴƴinen teddule ɓe ɓi handicapé ji gonɗi e nder rendo men moƴƴinen ɓe quelque soit alpha moƴƴinen gonangal mabɓe dokken ɓe fartan ko wona jelari ko wona ɓirtinede tekke on jiiɗo henna won handicapé ji almuɓe jiyan ɗen ɗo henna nde batti yimde ene moosa ene belti ene beyti an aɗa jooɗi to Allah ne rokkuma juuɗe guite koyɗe e noppi e mbaadi fof noon ka weltanno o weltorini goram ƴewmo yimo mo welti omo jala mo welti ceerno omo yima joom suudu makko omo yiya debbo no foti jogorede omo neɗɗo foti waade an aɗa ronki waade noon te Allah rokkuma fof neɗɗo alhamdulillah en jetti Allah rahman en jetti Allah rahman banda men ndentuɗen takkude neɗɗo moƴƴani hanken keeɓi ɓatake gooto giwɗo e oɗo henna jinnaɗo debbo mbiyetemo ko jinnaɗo debbo o heeɓi ko muusimo e aduna makko muusimo no feewi kayne o holliti waɗi saaha gooto o tinani o matani ha haala ka o anda yalti goo wiya won dabare yiita e nder galle ɗo resaɗo ɗiɗi debbo takkuɗomo wi ɓiyum debbo mawɗo o saha kala paɗi mum ne majje ko kanko wujji on saha kala silibaji mum ne majje ko kanko wujji bon se mbi silibaji ko guute tokose ɗe saha kala on ne tawa comci mum ne taƴa walla wudere mum ne taƴa ko kanko waɗi e sala sahano omo tina galle o yimɓe ne kaala wudere kaari kay taƴama walla misor kaari taƴama walla won dabare tawa e sara demar galle walla demar suudu kaari Allah ne waɗi noon kanko wona kewɗo haala no feewi o wona kewɗo haala no feewi on takkimo noon no feewi watti haalude musidɓe mum ya ngara kala min ko jiyami ɗo henna ko mi ittani hen kaari de omo jogui sehil makko debbo goto wimo kaari neɗɗo kala ka yirani yitere ma salo gonɗinde ɓernde ma
o wi min so deftere qur'ana addama ɗo mboɗo suusi fawde hen junggam mi wonda mi yok kanko waɗi o ko wat boniji bonɗo woni ɗo en o ko dabare tan o ɓe galle mabɓe ko dabroɓe tan koɓe dabroɓe tan o ɓe kuccitani e debbo dirtuɓe mbi ko kañum kono nanti haranki jaggude horum sa kala yiɗe jabade deƴƴa ha watti so tawi yeehi ɓurɓe suusde ɗum to banggue guiƴiraɓe walla denɗiraɓe mbiya kaari indema de ne bone wuuro he jaafoɗon noon wona nawliko worɓe mabɓe jiidi yumay baaba o wiyani noon kaari wi tan ka yiiɗa ɗum a yiiɗa ko Allah rokki gorko mum a yiiɗa ko gorko mum waɗanta ɗum a yiɗana ɓiyum debbo haydara aɗa rewe mabɓe tan aɗa golloɓe tan ɓe kolliti ɓe jeehi e sernaɓe hewɓe e wileɓe hewɓe ene mbiya ko debbo kay waɗi noon ko debbo waɗi noon accu ko mbatta ko debbo wi so tawi deftere qur'ana addama ɗo mi salligino mi fawa hen junggam mi wonda mi wata wallahi mi meeɗa andude min ko woni dabare saka ni ƴewde mi meeɗani ƴewde saka andude ko woni dabare so wona taw mi tinani taw koye koyɗol dabrumomi walla koye koyɗol gujjanmi paɗe mabɓe walla tekke mabɓe walla ko taƴanmi ko walla taw mi ɗanoto mi ummo mi tinani mi hocceleɓe mi taƴa a min de mi tinani gorko onon fellitinade makka gorko noddi musidɗo mum o wi kaari haalde joom suudu ma o yo accu famille am ha laaɓa walla mi ummonomo haalde joom suudu ma o yo accu ko waɗata ko walla jalton suudu ndu so waɗi gandi en kala koddata kuɓoyal nani enen fof kodde kuɓoyal he holko saabi hande en mbattata wadde istujoji goto fof istudio muɗum enen jiidi yumma baɓe ɗen koɗe galle mbaɗa istudio ma cuuɗi tati walla cuuɗiɗi e sal e ɗum ɗo e ɗum e ɗum oye waɗa cuuɗiɗi e sal e ɗum e ɗum e ɗum oye waɗa cuuɗi e sal goto fof kam hoɗa istudio mum wawa fittude moƴƴina duusuji mum moƴƴina so tunwi kañum hen toon e gaga hoddude kuɓoyal gotal mawniraɗo e miñiraɓe ndenda gadda halis ma kuɓoyal manggal loowa hen fayumen foof ɓene pitta ɓe pittata ɓene looƴa duusuji ɓe looƴata duusuji ɓene gonda ɓene garta jamma ne bulɓita baafe ɓene naata ɓene dasa koyɗe ɓene bonna ɓene pewna yahata joni noon holko saabi kala dañƴo en watta studio mum walla waɗa appartement mum galle ne yaaji moni ko waɗa appartement mum so tawi toon laaɓi kam ko joom suudu ma so tunwi ko joom suudu ma ala fitti ala fittani heddo noon barminan hakkude moɗon jonta ɗo fof defa wona o wi aha joom suudu ma ko bonirante saaha kanko goto wonata ɗo henna walla saaha min gandano waɗata min pamanimo dey ɓe takkimo haala ka mawni ha yetti galle joom wuuro haala ka reeɓi kadi ha yetti galle almami ceerno wuuro mabɓe debbo felliti ummade wi min de hankkadi on lori kam on lepti kam guila to takkuɗon kam mi haalata hami wattiyade jeere mboɗo nodde mboɗo haalne guiƴamen ne kalnami ha on nawi kam galle joom wuuro on nawi joom gallam yeeso almami kaari ceerno kaari gadde deftere tan enen fof gonden julɓe dari mbiya ala woto gonde wondore moƴƴani woto gonde e deftere ɗaccire noon gacce ko mbatton ko hunde deeƴi no takkirani ene fayida makko bonire wuuro he ni eno andirani hanka yimɓe kala nanguirima aɗa yi rendo men wonde fannu goto min hande min Sar Abdoullahi Sarr min kaalowɗo hen o janggo jaam so wiyama tan min mi waɗi ɗum jeeya yimɓe foof mbaɗa découragé jaltayam tem pourtant komi neɗɗo tan komi neɗɗo no ma an mbaɗowo ñande kala ko boni o ni
mboɗo tato neɗɗon tato noon neɗɗo ala droit tatade ni le parfait hay goto timmani timmi tan ko Allah subhanahu wa taala. hande so tawi wiyama tan sa Abdoulaye Sarr nanguidama e kaari walla naggam tan bone waɗi min kay min ganduno o ko haalata ko fof bandi mawɗo woni ɗo o la ila o ko caggal mawɗo gasi iɗi tan kadi indema boni ɓe profite ɓe noppen bonne ɓe ɓermen bonne ni renda men wayi hay goto en cuurata ko yimɓe keeɗi ko fof ne jiiɗama moƴƴere kala ñande feeñi gasi a dañi bone joni wawi haalde haala moƴƴe hunuko mum de ko nder ɓerde to gasema natti waddema confiance ni renda men wayi ɗum noon wona fayide wona ala fayide neɗɗo ko neɗɗo tan sa yiɗi neɗɗo yinmo gonga e gonga sukku noppi ma uddu jiiɗe ma woto nananmo ko boni jamais nananmo ko moƴƴi tan jokka hoolare ma yidde ma entre parenthèse banda men ɓernde makko watti musde hunde watti hadde mo ɗanade heewe hoore he nangi ngadi hoore ndi so lilima jamma tan guite joora ha weeta wallahi omo hiɗi kadi Allah mon seedi e oɗal jumama omo hiɗi ko kalami ko kadi debbo o ni wuuri ha joni heeɗi ko kalami ko yo Allah heedami haalde ko mi anda o wi hunde watti nangudemo ko nden o meeɗi dañde hoore musor ardema ko tuƴƴam jamma goto ronki ɗanade ɓernde taƴi hunde muusimo oɗo debbo no takkirimo no happirimo kanko dabrata ɓiyum debbo ko kanko woni mabɓe kanko haɗiɓe dañde jaam kanko haɗi ɓiyi ko resede naggam e naggam banda men hunde wontinimo taƴɓeral ɗo o dañi ɓernde musore Allah waɗi ɓiɗɗo o humanama ɓiɗɗo debbo mo wiyata mo yimmo wiyata ko dabrete o humana ɗo humana ɗo hurtoyi wanna yangue ha weeli ha safi wonde joom galle mum dummunna gorko o ɗanni gorko ɗanni Allah waɗi saha goto debbo watti dañde señmaji bonɗi señma woni hanka ƴiƴam watti yaltoye mum ko dartotako kanko suka debbo o ƴiƴam ne yalta e makko dartotako o haalani yummakko noon ɓe dutti e yaade ɓe safro yaade safruji ɓaleɓe ɓe ngari kala wiye ko jungo ɓe ngari kala wiye ko jungo woni hen mbiye jeehe hôpital min jahata hôpital ko jungo minen kay min gummontomo ha wonti haare bonde ɓe guitti fof kadi ɓe pawte oɗo debbo o kalɗo histoire o ɓe pawte makko debbo wi o ande hoore makko noon o yeehi to sehili nede makko goto on yimo yata babam o yeehi to bamum on yimo yaha to ceerno kaari so an waɗi kalna ɗum so wona an waɗi kalna ɗum o yeehi to ceerno kaari o haalani on haala ka ha laaɓi on sakkitimo darɗe ɗe o juulata jamma e waktu mo juulata jamma o wi a wawa arab duwo ɗum ɗo e pular haal ɗum ɗo henna sa fini subaka yaltin sadak ñiiri kosam ma Allah laɓɓini hen hono no kosam ɗam laaɓiri ni o wi Sar nde gartumi lootimi ha laammi mbo jogino wutte goto danejo tal jaltinmi kaala danewo bismi hen lati accumi ha on waktu eni gummimi juulmi darɗe ɗe on yamirimi ɗe birtumi juuɗam duwimi ko ha gasi pinmi subaka mbanmi sadak ñiiri kosam balɗiɗi fawi en suka debbo fiya reedu musandu bondu joom galleji makko tokosɓe ɓe ndondimo nayimo hôpital
e nder région maɓɓe tawa kanko suka debbo ɓooyani ko baɗɗo avortement deke caggal joom galle makko ɗanni goo joom galle ɓooyi toon seeɗa wonmo jokkodiri o ƴetti reedu o suuɗi o bonni reedu ndu ko ɗum jeeyi sababu a saignemaji ɗi o dañata ɗi saabu o bonni reedu ko kala ndestenma feewaani Allah feññini ɗum toon to hôpital nde o yetti tan ɓen ƴeewi ha gasi sa somo anan oɗo o ko baɗɗo avortement ƴiƴam yalti kono wonko heddi nder ɗum jeeyi sababu saignemaji bonɗi ɗi tenen omo risque dañde infection ɓe mbi ha i mande waɗi avortement ɓe mbi ɓooyani ha wona wona hedde lebbi ɗiɗi en tan tene gorko o ko ɗanni ko ceerno ɓuuri hitande fawde Allah feññini ɗum ɗon yimiraɗo fi jungo hono ko deeƴi hersi tukki ɗum hannoɓe yaade hôpital aɓe dogay sernade haala arti miñiraɓe gorko duƴƴe gorko téléphone mbi ɗum aha debbo ma de min nani ɗum hôpital noddu debbo ma namdoɗa ɗum ko woni ko baɗɗo avortement gorko namdi tawi debbo ko baɗɗo hunde caggal mo seeri debbo arti galle to yimiraɗo kadi jokki wiide aha min gandi kay dabare ɗe ɗaccata ɓiyam o deeƴe so wona waɗa ɗeɗo gueɗe banda men Allah waɗi noon e galle he won gonnoɗo ɗon ene añodirno e debbo o no feewi debbo ɓiyo ɓiyum koko dabra o on ko on waɗanno ɗen gueɗe e nelde sukajo saha kala wonko rokkata ɗum addanam ɗum kaari mi bonna o famille bonande bonde saabu kanko yumiraɗo e o to ɓe mbawodirano ko yimiraɗo jeeyi sababu on yaltude galle o kamɓe ndenduno gorko o goto ene wawi taw on paami on watti nelde neɗɗo ene yoɓa ɗum suka ene addanamo kulle suka debbo gam yiide bonnude suka debbo o hono Allah waɗata Allah addi ɗon gando goto e wuuro o nunɗuɗo kanko debbo biyo ɓiyum dabramo o yeehi toon o yaade ɓiyi ko debbo o on wimi mi ƴewantaɗa so joom galle mum arani ma joom galle ma ara addat joom galle ma min debbo min jokkodirta so wona joom galle mum tawa est-ce so tawi ka debbo wonko jiɗɗa waɗnede ka desaɗo addat joom galle ma kaala ko jiɗɗa ko mi ƴeewa soboɗo awi mi waɗanma taw koye joom galle ma kaldum enen kaldata gorko ari o ƴeewi haw gayni o wi ɓiya o de fawi e makko ko jungo mo ganduɗa ngon jungo wonani e galle mon kono meeɗino wonde ɗon kono wonani ɗon on sifi ha laaɓi ceerno ɓe mbaɗi enquête haaɓe tawi ko oto debbo waɗi ɗum ha on debbo e hoore mum woodi qirliɓe aha o ne waɗa ɗum ha qirli kadi suka mo nelata wi aha ko min o nelata sa fo on ko rokkatami e nder enquête ɗi mbaɗari ha feeñi o debbo ɓe takkanno mo bonni inde mum nani Allah rokki ɗum goonga laɓɓinɗum e dow maɓɓe ɓe kersi ɓe dicci aɓena ndeeƴi kono ndaw mawni kinare ha ɗo henna yaafomi kaari ala ɗon kaari yaafomi goonga e goonga ala ɗon Allah e ɓernde neɗɗo bonde kono ɓe bonni gurdam makko ɓe bonni ɓernde makko ɓe benni hoore makko ɓe bonni guite makko ɓe bonni fayida makko e wuuro ala kala koɓe takkanimo ceerno won ojoji goɗɗi kadi nani ga ha keewi taw ko takke o ñalawma hannde mo kaldeten noon kanko on debbo mawɗo takkunoɗo mo Allah adde mum rafi kulɓiniɗo o lor ha jamma tan o wonay wullude kadi wallahi oɗo aljuma mo goɗɗen kanko haali kanko debbo o gadduɗo o ɓataki o walla ha jamma tan o wonay wullude o fa juuɗe hoto wonay wayti feeram boni yo mo waya
yimɓe ngara kadi o leloɗano ñalawma noon ko normal kono jamma kay o wata ngo wayta wiyata Allah andi ko hollatamo Allah andi ko yiyata banda men ɗo kaddami hen ɗo kaddami hen goppen takkude neɗɗo goppen takkude yimɓe kala ka yirani tere ma reento ko kaari ƴetti ko kaari wi kaari jaltita ko kaari fergiti kaari de koyngal bonal jogi kaari de waɗi ɗum bandam reento hande won piile ɗe Allah fiyanma ko an addi ɗum e hoorema takkade ɗo gonɗina Allah yima ayya ma yi anende ma bolokini yeeso ma ɗo ma aduna ma mettu ma ɓernde ma mettu ma gurna ma sattu ma gueɗe ma kala tiit taw ka waɗiri cuuɗima yaruddu l mar'u bima ya'tabir neɗɗo kañum woni midi kama hoore mum ko an woni safara hoore ma ko an woni kala ma no mbaɗa fof ko noon tan ala goɗɗum yo Allah reen sura hisna bi jahi annabi sa sallam yewtere men teddinen sadak Allah haali sadak eɗen jogui ɗo hen no ɓatake oɗo debbo Allah rokkimo ɓiɗɗo o ronki tan yo sellu o nayi ɓiɗɗo e banggueji kala o rokki ɓiɗɗo yo sellugo ram ɓe deppisi hen kaalis e jawkale e jawe e cakkaji fa ɓe tampi ɓe donki ndeysan mbalan ko jimde ɓiɗɗo ko kewɗen wiide ko won neɗɗo mbirtotoɗa pamɗina tekke mum allahu akbar est ce que mami haala noon on gorko o yalti aɗuna ko mami haalano histoire makko on ari salmindemo ko neɗɗo gando kono pamɗinaɗo e wuuro he wonno hollum ne ruuɗi aduna no feewi kadi wona joguiɗo wona kadi inde yaltude kadi tawrani gandal bamumen ani sa tawrani gandal bamma a woni kadi mo ala doole a woni kadi jelɗo e famille mo ala doole sa renaki tan a tesketaki on ari ɗon wimo kaari sa yiɗi ɓiyo sella ruttine hoorema e Allah ko Allah sellinta ɓiyo wona docteur wona hay goto tinno so tawi jamma o jenggi laɓɓin hoorema laɓɓin ɓernde ma huccita joome juul ñaago moƴƴin duwa ha goya yo Allah sellin ɓiɗɗo yo dañ takkerde takkanɗa Allah kanko debbo koye sirruji makko mi haalata takkere nde o takki nde dañi takkere nde o takkani Allah so tawi Allah sellini ɓiɗɗo gasi e nder tuububuye makko laaɓɗo mo waɗiri o yii gila o watti wadde ɗum ɓiɗɗo o ene usto e rafi mo wonno o saha kala ɓiɗɗo ene usto e rafi mo wonno o anda ko kanko hankkadi ne gonɗini Allah wo jaaɓi Allah ko ɓernde makko deeƴi ko o natti yiide ko yiyanno e ɓiɗɗo o ko wo anda ko ɓiɗɗo o woni artude e cellal wo anda o ronki andude hoore makko ronki famde wayi konde Zuleyha jaaɓi Allah gonga e gonga caggal nde Allah wattimo sagata debbo joɗɗo ngarɗuɗo waɗani ɗum Yusuf kono noon nde o ɗifti e nder ɗiftere nde o ɗiftuno o tawi o wonti sagar debbo o ruttiti koye Allah ha laaɓi o natti yidde Yusuf o yiya tan ko takɗo Yusuf o allahu akbar o yiya tan ko takɗo Yusuf o tattiɗomo battuɗomo sagata debbo joɗɗo ngarɗuɗo e cagatagal ko ono watti yiide ko on o yiɗi ko on o yiyata o natti gilli sahafa gonnoɗo e ɓernde makko haw natti famde hoore makko tan taw ko Yusuf o natti yiide ɗum o hetti hen Allah o hettini hen Allah ko Allah yiyata kanko oɗo debbo o holliti Allah hollimo hoore mum ha ganduɗa o yejjitira ɓiɗɗo o wo anda ɓiɗɗo o sellu wo anda ko kanko selli mi anda sonani haala ka wo anda ko kanko selli hankkadi ne ɓayde o jaaɓi Allah ala ko yerso wona Allah hunde makko kala ko Allah o tuubi ɓernde ko ɗum tan yiyata o ronki yiide goɗɗum ko wona Allah allahu akbar won jeeɗo Allah goto o meeɗi nadde suudu ɓiyi ko gorko o tawi ɓiɗɗo gorko o ene ɗakki photoje kewɗe suudu e o wi an kam kaari ɗe photoje goni o yiɗede ko almeɓe makka ɓe tan gomo jagga juuɗe ko momayi
fotoje moma yeeso mama duwa ha ɓaram alhamdulillah taw fotoje wona fotoje makkanaɓe ko fotoje rewɓe tan gueɗe bolle puyɗeje on ɗakki ɗon holɗum par ce que yiyata ɗum. ceerno mouhamadoul amin li Dungol Alpha naalanke goto jimowo debbo meeɗi arde fiji banggue yaltirde wuuro to weeti woodi wiɓe o musique de heewi min donki ɗanade ceerno wi kañum nanani tinani ni kañum tinani nan saabu haqqille mum ala hen te walla wirdude ha weeti kañum tinani nanani kala ko hakkille ma ala a nanata ƴeew tan mi hokkuma ɗo yeeru aɗa heeɗo ɗo audio ji maɗa neɗɗo dari saramani haalda e ma haqqille ma gonɗo e audio ananta oya ko haalata ko kalde nanɗa kaari walla kalde nanɗa kalde hunde han ma ɗanade haqqille ma ko hen woni o wi wo anda ko kanko selli wo anda ko ɓiɗɗo o selli hankkadi ni kanko o natti yiide ɓiɗɗo ko dafaɗo teɗi ɓiɗɗo nan leli koko nafa kono natti yiɗɗum kanko ene wayno kanko selli ko ɓernde nde selli hankkadi ni est ce que Allah ɓernde nde selli e ko ɓernde nde selli ko hen Allah sellini ɓiɗɗo alhamdulillah hande o mo gonɗen ɓiɗɗo o ne tawe caggal leydi ko kañum jogui mburu mabɓe kañum jogui liɗɗi mabɓe kañum jogui kafe mabɓe kañum jogui hoɗorde mabɓe kañum jogui ndiyam mabɓe kañum jogui kuura mabɓe kañum jogui maaro mabɓe kañum jogui nebam mabɓe kañum jogui fayida mabɓe kala alhamdulillahi rabbil alamin. Allah gorko o noon yalti aduna kono kanko mo heddi o yoɗo ɓattake ne mbattamo e ɓattukuji ma he alhamdulillah mboɗo wasi minen rewɓe ɓe yomin duttin koyamen e Allah yomin duttin koyamen e Allah somin duttima Allah tan min cellat somin duttaki min cellata min bonna aduna o ha bona somin mayi min jaaha jeygue wallahi woni o wi nani ko ɓatake yo Allah dannami haalde ko wona noon nani o yettin o ɓatake minen rewɓe ɓe yomin duttin koyamen e Allah yomin duttin koyamen e Allah somin duttinani e koyamen e Allah ko minen bonnata aduna somin maayi min naata jeyge to jiɗɗen uddirde ɓatake ɓayden kaali duwaw ene wawi noon juuta seeɗa en meeɗino haalde histoire o mbiɗen gorko goto ko bañowo o meeɗi yaltude wuuro omo wañoya o yalti o fi gisan makko o tawi hande ko maayowo o firti kadi o fi gisan o tawi ko maayowo o felliti noon dawde maayoyde ladde koɓe mbino yo Allah dandu jambaro mayde dow leeso bojji sukaɓe kacali nayeɓe o felliti maayoyde ladde kam so yama kam hanti wonko warimo yata ko mbarode ladde warimo taw wona longguere maaro walla longguere ñiiri walla kasata e warimo ndenkoɗa kasata tan maaya o wi wona ɗum kay ko ladde kay maayoyami hande o de jiida e Mouhamadou Ibrahima Sow en Samba Sow en o jiida e mabɓe de jiida ɓe Gueladio Sow en Gueladio Sow hata Mauritanie mi salminima Gueladio Hammadi Sow o koninke ngarɗuɗo koninkagal salminima no feewi ceernajo jiyaɗo Allah ne arno e wuuro he ne hoota ne waɗɗe pucci muɗum ene wonde almudo mum kanko no hawji o firtani gisano on yalti wuuro ngo yi toɓɓe ɗe jippi daari ha gayni wi wodi ko toɓɓi ɗo ko yi ko mayde mum on firti toɓɓiti e dow toɓɓe ɗe o toɓɓi ɗe yi sadak so yaltini sadak o mayeta hande on waɗɗi pucci mum jokki yi ha yi hunde wotere le lekki jippi faye makko sikki mata kanko ni mayi ɗon noddi memimo o fini o salminimo ha gasi o salmiti o wi mi yi yaltiri wuuro to toɓɓe ne toɓɓa e leɗe toɓɓe ɗum ko bañow ko an toɓɓi ha ko min toɓɓi o wi ko jiiɗa hen o wi jimin ko mayidam o wi toɓɓu kadi on toɓɓi o wi mayidam nani o wi toɓɓu o toɓɓi kadi o wi jimi ko mayidam o firti kanko ceerno o toɓɓi o gayni o wi mayidam anani kono sadak nani sa waɗi sadak a mayata o jali o wi sadak o ko woni o wi sadak o so yi ha ñawli nangue wuli comcimaɗi ɓortaɗi joƴƴinaɗi ƴeewa sawru mawdu lappa e comci he gasi sa lappe comci he tan ɓornade a mayata o ñalaw mi yeehi ha jaam kanko baño o jali on ko ni tan mbaɗo no kewi tindi hay so maayo ko ma jalnon ɗum omo yiilo ko raddi kam beele kam wooda ko wari walla kam wooda no wayi Allah waɗi tisbar yoni nangue wuli
o ɓoorti coñci makko joƴƴini o naate weendu o ɓufti janaba o looti o gayni o salligini o yalti o faye comci he ɗo emo hocca comci ɗi tan o siftori ko ceerno wino ko o yehi o ƴeewoy sawru mawndu wari o lappe comci he tan boddi mawdi yalti hen nde ko jow joƴƴini comcini nde ngulekki e heewde won baajol leydi ari naati heen ene ɗuwo ngulekki ndeke so jaggini comci tan o ɓorni tan ko ndin ŋatannomo jeye sababu maayidemo kono jaggi sawru mawdu o fiyen tan boddi ndi yalti hen o wari ɗum o faami noon nde ko ɗum jeyno saati makko hannde ayi ni sadak wayi sa fini aɗa ɓorno paɗe ma fiɗɗu saɗa ɓorno wutte ma fiɗɗu sa ñamde moftu ƴeewto ɗo calminten giɗo men sehil men gooto meeɗi nande ngol ɗo daarol ngol kalɗen ngol omo wubboyno gubbal o arti omo hocce noon o miiji ko kalɗen ngo o ƴeewoy sawro o lappi hen colel furtita nde kangol furti o de ha hannde o dartaki hannde ñalawma o da welano taw ko so jeterɗa ɗum noon banda men tinnoɗen sadak sadak ne heewi sifaji konngol moƴƴol ko sadak geste moƴƴo ko sadak sadak famɗani kala kaɗa waɗa e aduna wat sadak mbaɗa moƴƴere laɓɓina fiɗɗu comcol ma ko sadak taarude ma lawƴo ha laaɓa ko sadak booluji ma lawƴo ha laaɓa ko sadak hunde fof moƴƴini ko sadak so haaji Allah rahmanu yontere faande en garoyta e buuɗal yurmede musidɗo men giɗo men sehli men Ghali Abou Ba noon so dañi yaajede ma aran men hen inchallah so haaji Allah rahmanu ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalanen musibam tedduɓe